Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe mi hofni mi melanakim hayruji ɗuɗɗi ko ɗum yankufnama belanama hayruji ɗuɗɗi inchallah mardanon be application yel bongel makere TikTok ngel wallitan sosai sakkontama ha watoɓe vidéoji ha TikTok ta tokkorake hedi application majum a wati vidéo maɗa ha TikTok hedi application man atam video maɗa dilli daiɗum yimɓe ɗuɗɓe ndaran video yimɓe ɗuɗɓe abona bo ha chaîne maɗa je TikTok man nden ɓe ɓiɗɗante like be ko nande majum to ha publie video maɗa hedi application man kai daga hande ma accu publiugo video maɗa ma hedi TikTok video maɗa hedi application yel majum inchallah ta nasti nder Play Store a wara nasta Play Store nga heɓugo application yel majum ite ko ha nasta nder Play Store man do habdu a abono ha chaîne amin je Fasaha TV ta abona ke ɓiɗɗana like a partage na sobiraɓe maɗa nda wara nasta Play Store meɗen bana ni ta nasti ha Play Store wara pellel windugo inde ɗo nda haɗɗo asali tawi nasti ha application Play Store ka nani hollata en loron ɓawo nani on hollata en sai wara pellel windugo inde haɗɗo sai winda TikTok studio a wara TikTok nda ɗum ɗo ma wurtanaken ha dow nda TikTok studio ta hoci a ido TikTok studio man ni a yiyan maɓɓitante bana ni wa nda ɗon application yel majum a installay ngel warante bana ni bani a yi warani haɗɗo hoɗo holete installé haɗɗo sai wara installa to min nde installé ami waɗa ouvrir tan nde wore ta wadi ouvrir application man ni maɓɓitante ni bani a yi nda maɓɓitanima TikTok ɗo ni nda ɗum application ɗo ngel bongel sosai yowata nasti haɗo to a publian video a photo a mumta photo a publia ɗo bo video to ɗon video man ɗo juuti a hosa taƴa wara publia video man ɗo bo caméra ta filman jotta a filman hoore maɗa jotta ɗo bo upload to wodi video majum ɗo ha nder téléphone maɗa wara yaha ɗo waɗa upload to haɗɗo bo nda video viewers to a yi je maɗa ɗon bana ni ɗon video maɗa heɓata larego ta tawi ɗon do moyen ɗo normalement hani no wona plus nda jamma a yi application no nder masala comme publie video yahata boɗɗum nda ɗo ɗon do moyen amma nda ɗo ɗon do plus ɗo ɗon do moyen like ɗo bo ɗon do plus on yi miɗon mari probléme seɗɗa a habda a waɗa ka publiugo vidéoji a lara heure je hani a tokka publiugo vidéoji pat mi holla non nder application ɗo a heftata nder je dedei je hani a tokka publiugo vidéoji maɗa dilla bayrati yimɓe tokka larugo vidéo maɗa dilla tayri normalement hani ɗo en ɗo pat warta plus to ɗo wakere no a heftirta jamo TikTok maɗa ara nasta ha kontek haɗɗo ta nasti ha kontek haɗɗo hollete qualité vidéo je yiɗi a tokka publiugo nda qualité vidéo je yiɗi mi tokka publiugo ha compte am ne watta pat mi habda mi tokka publiugo irada vidéo ɗiɗo ɗo ha compte am ɗum non publia bana maji a yiyan compte am dillantayi ɗum nga développement bo ɗuɗɗum sosai ara nasti ha followers haɗɗo min tan on gi hami nasti ɗo to nasti ha ton ni yowa so on jippo less to ngari ha less ɗo ni hollan on nder je on tokkoto publiugo vidéo moɗon yowa mi lara to haɗo a wara kadi a lara heure je hani a publia video maɗa nda hande ɗo nda haɗo a warata ina hande ɗo to nayi nda ɗoɗo ɗo dow ɗo a wara kadi a lara nder noyi ɗo man no ɓuri ɗuɗugo ɗo ɗum keller ara tokka a lara ɗum keller je hani a publia video maɗa fu waɗɗo an a warata a lara kadi an to a wari a nasti ha ton a heftan to ɗo on lawol ɗo kayen timmidiri be muɗum to ta wari a nasti nda ha create haɗɗo bo ta publian video ha ton mi hollino ara waɗa upload haɗɗo ara nasti ha monétiser bo haɗɗo ɓe hollete tawi ɗon yoɓe to TikTok fuɗɗino yoɓugo maɗa ceede ma
ara lara dai cede mara je a heɓino ha TikTok. Ayi min kanda wala ko ɗume ko komi mari 0 wani on. To haɗɗo bo kala videoji mara je a publie pat a tawan ɗi haɗo. Nda post ɗo bana wigo mana videoji am je mi tokki publigo be ko nandi majum. Ta wari a nasti haɗo bo comment, kala commentaire je woni han je ɓe waɗannoma pat a waranata commentaire ji majum haɗo. Ni on kadi ɗo on lawol majum. To ha ɗon hutinira be application ɗo ni TikTok maɗa kam haba jottani a tawan a heɓi abonnement, a heɓi followers maɗa, musamman ma to aɗo hutinira be compte TikTok monétisé. Kala o mari haje compte TikTok monétisé pat wolwana am hedi lamba je mi haɓɓi hokkugo ɗo 694 77 13 90 be 652 68 65 59. Ta wolwani am hedi numéro ɗo a wi a mari haje compte TikTok monétisé ni, to mi hokkete sarɗiji dedei mi a tokkorto hakke ha compte TikTok monétisé an be hoore maɗa. Mi ofno mi yalanake on hayruji ɗuɗɗi. Jawe je télécharge application no gare kutinire bana dedei no mi tindiniri on ɗo inchallah. Mo moɗon biyete Abdulkadir Abubakar inchallah. En ɗon gondi ala ayi haali. Ɓeɗon mbiɗo en assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siwte jam so tawi foti ha video je yeeso.